Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko musidɗo mon Gelongal Baro e yimre men nde nginnirɗen Sagata. Sagata yo saggit ko sagge galle, dañi dañaani balle. Feere nde mbaɗɗa fof darnu barme ngam galle o koye ma waɗi yaakaare. Pulaar wi so cumu tacci maaje ñiffata ɗum ko ƴiƴam sagataaɓe. So mbeewa ŋati koɗo ko gacce rawaandu, kono kadi so nagge sammi paale ɓoy ko gacce waandu. Hey ɗaɓɓu golle a wona almuudo tuffaandu. Hoto teɓtu jawdi janani a wona rawaandu. Hoto wujju aɗa ñammina galle janngo ñaawde a e waawi ɗum jabbaaru. Feere alaa so wonaa ɗaɓɓoyde golle, ngam Geno uddata damal udda falanteere. Diw njalta e ngal baasal, hasa ko seeɗa ɓuri meere. Meere meere yahata jeere, junngo ɓolo marɓaani yaare, fortande tan nafaani hay soore. Ummo daw hasa ko seeɗa ngadda ɓuri jonde. Hay mi dawa goɗɗungol, ɓuri mi ndaara heege ene yaltinɗe nenam gonngol. Finde subaka tawa barme ene hippi, baaboy hee ɗum ne hersini. Neene e baaba pelli haa kaljiti, suddiiɓe miñiraaɓe ko yam ɗamini, so galle jooɗiima ñaamaani haali haalaani ko yam woni. So ɓiyam wujii ko ñaami ko miin tan feere mum. Sabu ɗum kam hasso muusin min tawaani. Hol feeram jooni? Miin mo alaa meccal janngude mo meeɗaani. Ndeen ne dee alaa no baaba waɗaani. Janngu Hammadam, aduna ganndal nana yeeso. Kono oon sahaa cikkannoomi ko baaba sellaani. Ndekete yoo ko mi won mo faamaani. Alay sago mi yilloyo e nde ladde, paali simme mi werloyo e ladde, sabu ɓeydaani am so wonaa bone. Nde keew metti fof mi uroo kii mbonki, mi sikka caɗeele ngasii taw ko haqqille seerte wonki. Ngam laaɓeede yamba, yaɓɓat tan koye haqqille jaaynoowo. Mbaynii-mi neene e baaba ko mi jiɗɗo ɗannaade, baaba wi eskey ma Hammadam, hay yaade yiloyo ko moftaani ɓuri ɗaanaade. Duusat jamma de Hammadi woppu yaawde. Sabu jamaanu o ko bayliiɗo, hasso bannde lumma tuuba tinno sakku ngembe. Rento rewɓe, sel yaadiiɓe bonɓe. Hammadam, ko njaaɗa, ko ndañƴa, hoto yejjit ka Fuutanke. Neene ƴetti junngo fawi e dow hooram, o hoyni kam o yehi ma mbajjiri. Kalif ma Allah Hammadam. Yaa gawri, yaa kosam, jam yeeso ma, jam caggal ma neenoyam. Ƴettumi sonko ƴere njaaɓanmi damal galle, gitam ene mberlo gonɗi camcam no ƴaho wolde. Leelaani cokkoyimi e nder werla, werla werloyi kam e nder ladde Allah e jeereende. E nder ladde, njaatigam gadano ko yeeweende. Paaboɗe kam hoto tawi aɗa ɓeyde faaɗeede. Jaajonooɗo ɓittoyiima, feeram bonii ɗoyngol wonta haareede. Cakkarnooɗo yiloyiima, woy heegam reedu wonta heewde. Mbaɗa haɓe jamma e ñalawma, ngam ngal baasal yo yaltu e nder saare. Ari won heen duuɓe kitaali mbaalata koye mbedde, e ngol jaangol marmarle donkuɗo lonngere waƴataake suddaare. Ƴeewɓe leliiɓe foyeeji ne njeedi, no nayi kaarɗe ene njeedi. Europe ne ɓuuɓi kono hatta min yilloyaade. Amérique ne woɗɗi kono hatta min yaade. Afrique ne satti kono kulol hatta min yaade. Ɗanniyanke hoto waylo bonna jikki. Yarde sanngara, ɗum ko suudu boomaare hoto feccu sikki. Ko faaɗi faaɗi ko fof, juul waktuuji ma joyi fof. Ko metti metti ko fof, yo bannde en nganndu ɗo ngonɗa fof. Ko satti satti ko fof, neldu hasa ko seeɗa nde dañƴa fof. Pella ɓamtooji wuro ma, so a dañii hoto ŋakku fof. Cuurondire, njaggondire, ngam innde ma, ma bonɗo bonnuɗa innde bannde fof. Fofuuji pooftinnooɗi fof. Yo fooftin ɗanniyankooɓe Fuuta fof. Yaa barki annduɓe Fuuta fof. Gelongal Baro, gorko mo Añam Gole Saare Hamjatu Baaba. Gorko mo Dooro yo ɓuli laaɓɗi laaɓɗi laɓi Mauritanie. Almuudo, Cheikh Oumar Bachirou Mountaga Daha, Cheikh Oumar Fouti. Banndiraaɓe, haa sahaa goɗɗo, yen ngon e jam.